weltare bibbe fulbe ando dine mada weltare TV takusana yoni to guraya to butanda to melga to nyomela to taktake to wadi jangtan to magama to zereka to fumo gileta ko on takusan jula ha to galle cerno amad daf to mbute ko tari dum kala ene jiya ngaddini kabruji mena to leydi Mauritanie Mohamed Cheikh El Ghazouani horejo gendi leydi ndi caggal kay jillu makko gollal ngo wonno to atar to ko tono ƴettiri laala makka ndiwa ko o yaɓani to koyte ƴettinede toon duwawuji makko caggal jaltugol aduna gonnoɗo émira di koyta to leydi Sénégal Macky Sall horejo gendi Sénégal o no yokki yamirore noddugol équipe taw ko docteur eɓe équipe koninkoɓe faabu ko ɓuuri yawde e yaccade gam faaboyade Conakry naɓe caggal fettande mawde wanno toon dépôt de wanno toon subaka hande o e dépôt carburant ha waɗi mayɓe e barmuɓe hewɓe to leydi Mali ko bandiji joguitiɓe jani e base société biteɗo EGB to nokku biteɗo Zenzan gara ɓe duppi matériel kewɗo to leydi Guinée Conakry to leydi Guinée Conakry ko dépôt carburant kañuma fetti toon subaka hande o altine hande e bila mayɓe ne jaara sappo e goho wasɓe hen pittari men e barmuɓe hewɓe to leydi Égypte Abdel Fattah El Sisi horejo leydi ndi gonnoɗo e ƴamtude 3e mandat o heeɓi polgungo alda e guule saabu o heeɓi 89,6% to kedde Afrique ma en kettoroɓiɗo musidɗo men Alassana Oumara Mbodja habaruji men jolam jaɓeri ma jaaha to Corée du Nord to leydi Mexique kalene guerre hakkude Israël hakkude Gaza tumi Gaza bisimilla mone ketki hotondirte joni piran tocciren. Low battery. Adi bil adi salade adi ɓuuri firtude adi ceerno Djiby Sy wi ko firtata adi mo adodiri e tiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma ceerno Djiby Sy ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa ceerno Djiby Sy ko jaadino ɓalawal e danwal kala ceerno Djiby Sy ko laabɗo reedu malaɗo wune cafro rafiji kewɗi ɗi jiida cirol ceerno Djiby Sy Allah ne luɓi ɗum gandal wawde yaltinde mborosaji kewɗi e rafiji kewɗi comiɗe nder reedu neɗɗo taw ko neɗɗo fonno oppirede o rokkuma leɗɗe ɗe jalta ha laaɓa ceerno Djiby Sy ene jogui leɗɗe fannuji tati hen fannu goto sa ƴetti ɗum fodde 19 fin yalta ma ha laaɓa ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe fannuji tati hen fannu goto sa ƴetti ɗum fodde 13 fin yalta ma ha laaɓa fannu ɗiɗaɓo o sa ƴetti ɗum fodde 19 fin yalta ma ha laaɓa fannu tataɓo o waddete koye gawri samme e gawri suuna so tawi a waɗi no wirumani rafiji kiwɗi e morsaji kiwɗi jalta ma ha jiira guite maɗa ceerno Djiby Sy ne yawrani ɓe rewɓe ronkuɓe sowade e rewɓe daftoraɓe wonduɓe kista fibrom dogam sitta ceerno Djiby Sy ne safra dendagal rafiji goragu kala worɓe jippiɓe leese yawɓe yitade koye ɓen ustoraɓe goragu e on fannu ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe witeɗe muuɗa hirda ceerno Djiby Sy ko laabɗo reedu malaɗo wune so tawi yennama ka miskino safruma ha mbiya weng taw hay mbuɗa yoɓani so wona wonduɓe rafiji ɗiɗi mo cheyɗineji bahliti hoore mum ha haɓɓa walla on janowo baragal ceerno Djiby Sy ko bawɗo listihar ko indema inde nenema dokkatamo o haala ko wone nder ɓerde ma ha mbiya yoni waɗanteɓe listihar so tawi ko tawateɓe nder leydi Mauritanie ko ujunere uguya so tawi ko leyɗele keddiɗe ko temedde 4 francs CFA ceerno Djiby Sy ne jogui numéro Wave e numéro Orange Money e on numéro so tawi a waɗi hen halis ma waɗa listihar ha no hannirta ni numéro ko 78 128 35 98
yidɓe haaldude ceerno Djiby Sy noon to banggue appel to banggue WhatsApp mbatta ko 47 22 80 84 walla mbaɗa 34 49 40 59 ceerno Djiby Sy ne andina dendagal kilineɓe mum e oɗo saaha joni omo tawi nder Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie to base makko omo andina yimɓe kadi base makko tawateɗo to Agname Siwol ne golla ha no hannirta ni ne tawi toon miñi ko almudo makko ne wiye ceerno Djiby Déme ceerno Djiby Déme numéro mum mbatta ko 00 221 77 395 99 17 ceerno Djiby Sy ne andina dendagal kilineɓe mum omo jogui leɗɗe kese pul leɗɗe ittoje seero cafroje estomac ɗen leɗɗe kadi omo jogui leɗɗe goɗɗe kadi a jubbata hen seeɗa mbaɗa e ataye so tawi a yari dendagal ñonkoto e mborosaji kewɗi e gonnoɗi e nder ma ne yalta ha no hannirta ni ceerno Djiby Sy kollaɓɗo reedu malaɗo wune mbadden dando faade makko cellal ala coggu cellal ala ko ɓuri ɗum gandal ma yaada e nunɗal e newuya ceerno Amadou Tidiane Diallo mo melga wuuro jinneji ko gando bindi laaɓaɗo leɗɗe ceerno Amadou Diallo ko jaadino ɓalawal e danawal kala ceerno Amadou Diallo mo melga wuuro jinneji ne safara rafiji kewɗi ɗi jiida cirola omo safra wondude e koyɗe musoje keceje musoje koyɗe guloje ɓalli ƴakkoji e guloji kala ceerno Amadou Tidiane Diallo omo safra yanoɓe barogal e ɓen ɓe seeɗiɗeji mbahliti koye mumen kala ceerno Amadou Tidiane Diallo so tawi kaya oɗon maldana rafi gonduɗa kala safara hakkude mon ɓurata balɗe tati ceerno Amadou Tidiane Diallo ene safara rafiji goragu no didorno e on fannu kadi omo jogui leɗɗe biyeteɗe meeɗi moosa ceerno Amadou Tidiane Diallo mo melga wuuro jinneji bako bawɗo listihara pirowo koyɗi wonande yidde nede listihara ko ujunere uguya ceerno Amadou Tidiane Diallo ene andina dendagal kiliɓe mum e oɗo saaha joni omo tawi to Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie to leegal 6e hakkude robine 4 e robine 5 so tawi a yeeƴima ma soyno camion ngaji mawɗi setterna ene gaari ne kuccite goudron ko caggal ɗin camion ngaji ma soyno étage mawɗo baɗaɗo karoje ko ɗon woni galle makko kala yidɓe hebdemo ceerno Amadou Tidiane Diallo numéro muɗum téléphone mo leydi Mauritanie mbatta ko 46 94 21 91 so tawi ko numéro makko WhatsApp mbatta ko 00 336 04 laabi ɗiɗi 66 27 ceerno Amadou Tidiane Diallo ene yawran wonduɓe dabruji ɓeddaɓe korte e wonduɓe rafiji bonɗi kala ceerno Amadou Tidiane Diallo kollaɓɗo reedu malaɗo wune mbadden dando faade makko الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون صدق الله العظيم باتاكي جام غوندادو عبد الله تامبورا تليدي فرانس ko bamuma dutiɗo Abdullah Tamboura wi Abdullah Maliki to États-Unis de Amérique ko mawnuma duttiɗo Mamadou Sy to leydi France ko kawmuma duttiɗo Mariata Tamboura to leydi France ko mawnuma duttiɗo Diary Diallela to leydi France ko gorgol muma duttiɗo Houley Diallo to leydi France ko gorgol muma duttiɗo Jeewo Abdoullahi Sy to Gudduɗi ko neni muma duttiɗo Houley Mata Sy ko sehili muma duttiɗo Habsatou Tamboura ko mawnuma duttiɗo Tullaya Tamboura ko mawnuma duttiɗo Binta Tamboura ko miñuma duttiɗo
Kajji Tambura to Côte d'Ivoire kame joom galum ko mawniraɓe duttiɗo Amadou Tambura to Bakkela ɓe ndendi kamɓe kala aɓe ndenda sunare e dendangala guddinaɓe kala aɓe ngullo dendangal bandiraɓe julɓe kala gudduɗi ndeɓe ko taari ɗum kala ɗum noon ko jaltugola aduna miñiɓe hen banggue ɓiyiɓe hen banggue baaɗiɓe hen banggue musidɗo mabɓe hen banggue biyetenoɗo Dieynaba Moussa Tambura yalti aduna ko ñande 15 nduɗo hen lewru wira ñande 17 woni aleɗa hanki o wira toon to gudduɗi ndeɓe yalti aduna koto Dakar Jayde Weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe nelde duwaw dendagal ɓesgu makko kala nde jomiraɗo yurmotomo yaafomo nannamo aljanna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala Jayde Weltare TV kami feddeɓlo sukaɓe Afrique e gardegol ceerno Habous Diallo ne nelde duwawa Abdoulaye Tambura wi Abdoulaye Maliki ko banum debbo duttiɗo taw kadi ko sehili makko jaadiɗomo on woni jeltoɗono kanko yettinɗo hen ɓattake o nde jomiraɗo yurmotomo yaafomo nannamo aljanna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala an jambitowo ɓandu musoru koyɗe musoje keceje musoje neɗɗo toƴiɗo donkuɗo foccade ɓandu jaɗoru ɓandu wuloru joguiɗo AVC jogui cardiaque règle douloureux ko wayno jiiɗo ella muma ene wayno ngarwowo ni kala mum de gorelte ene safra ha laaɓa ɓen hutortoɓe gorelte kamɓe kala ɓe kolliti guila ɓe jokkodiri gorelte ɓe mbi'i alhamdulillah gorelte ko haako moƴƴo iwruken tokkorodi nooro ari ko wallude e safrude ha moni kala yito hen hoore muɗuma gorelte a yittat ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam ngulɗama aɗa yara aɗa yito cellal ɓandu maɗa ala kala goɗɗum ko ñawnanma walla wattanma so wona aafiya ɓolo sa yiɗi andude ko jangta e gorelte beele janggana hoore maɗa jahata koto site mabɓe internet mbaɗa www.gorelte.com ma janggan hoore maɗa kala sa yiɗi jokkodirde e tonggode gorelte so tawi gonɗa koto risatol e ko taari ɗum kala jokkodirta koye galle ceerno Yaya Ba mbatta ko 77 780 30 85 so tawi gonɗa koto Madina Gounas wuuro teddungo jokkodirta koye Amadou Sambalo 78 119 00 65 omo noto ha to Tambacounda so tawi gonɗa koto Guédiawaye marché Boubès jokkodirta koye ceerno Saliou mbatta ko 77 288 51 80 so tawi gonɗa koto marché Aslem to dépôt Oumar Ndiaye 78 504 24 27 so tawi gonɗa koto Pikine Amadou Isma Ndiaye 77 226 68 04 so tawi gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Haruna Ngayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe jokkodirene gorelte dañen jamma kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam ñalle mon musidɓe tedduɓe heɗen gone aaɓnde 17 bowte hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e tati woni dewo walla mbiyen altine naya lewru jumadul akhira hitande ujunere temedde nayyi e capanɗe joyyi habaruji men ɗemgal pulara ko adi habaruji men noon hono Mamadou Thiam ɓurɗo lollidde Tiggu Baylo wondude e miñuma Keccel Thiam e dendagal bandiraɓe mabɓe rewɓe kala eɓe ndenta kamɓe kala ɓe pecca sunare mabɓe e dendagal bandiraɓe likseba naɓe e guure taari ɗum kala caggal jaltugol aduna jinnaɗo mabɓe debbo biyetenoɗo Binteyel Diaw noon rutti ko kikiɗe aset to Nouakchott o wiroya noon ko aleta hankisanga 10 heures to likseba gural yero eɓe dutta duwawuji mabɓe noon faade dendagal bandiraɓe gila kay arnoɓe tawtorede wirde ha arnoɓe yettinde duwawuji mumen ha noddunoɓe téléphone
aji e duynoɓe e réseaux sociaux ji kala eɓe mbi on tana yo Allah windan on baraji so windi kadi hoto momtu jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma weltare TV fedde heblo sukaɓe Afrique e gardugol Sar Abdoulaye Sar e ceerno Habous Diallo eɗen denta enen kala eɗen duwono Ahmadou Tijani Thiam directeur général NR sabu kay on jaltuɗo aduna ko tani ko sabu ko neni mum ba makko eɗen mbiya tan yurmede Allah wonata e makko kanko e dendagal mayɓe julɓe kala allahumma amina habruji men ɗemngal pulaar sawta he ko musidɗo mon sehil mon Ghalii Abuu Bah to karallagal ko Saydou Abou Bah koto leydi Mauritanie puɗɗoɗen altine alet hanki kikiɗe sappo e jeeɗiɗi lewru bowte hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e tati hoorejo gendi Mauritanie Mohamed Cheikh El Ghazouani o ƴettino laana makko ndiwo kam o yaɓinino atara e mbadi kay jillu gollal e humpito woni visite de travail et d'information duusimo noon ha to bowallaɗe diwoje ngal sito nakshota hoore jagode makko hono Mohamed Bilali Wula Messoud wondude ministre secrétaire général de la présidence de la République wondude ministre uji ɗiɗi conseiller à la présidence de la République e yimɓe gouvernement hewɓe no fewi wondude chef d'état major particulier woni chef d'état major keeriɗo wonande hoorejo leydi ndi wondude gouverneur nakshota banggue hirnangue wondude hoorejo région nakshota e Mohamed Cheikh El Ghazouani noon yahani goto omo yaadi kay e c'était timmude no fewi e nder ɓen ine tawe hen Mokhtar Wul Ndiaye kañum woni ministre chargé du cabinet du président de la République wondude en ha Hamdina Wul Mouknas on ko jagogal kalfinaɗo ko fati e cellal ade wondude Mokhtar Husseini Lam kañum woni ministre de la pêche et de l'économie maritime wondude e biyeteɗo mumma Wul Beybata Hamu Bulla on ko jagogal kalfinaɗo ko fati e ndema e nder leydi he wondude Mohamed Ali Wul Sidi kañum woni ministre de l'équipement et des transports wondude Ismaïla Wul Abdel Fetta on ko jagogal kalfinaɗo ko fati Didier e Sénare wondude goɗɗo wiye Mohamed Mahmoud Wul Lemmat on noon ko conseiller à la présidence de la République wondude IGB Wul Mohamed Mahmoud on e hoore mum ko conseiller à la présidence de la République wondude biteɗo El Hassana Wul Ahmed kañum ko directeur général des protocoles d'état ko ɓeɗo tigui woni yaduɓe e hoorejo leydi ndi e jillu makko toon to atta ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen hannen Wul Sidi kañum woni jagogal kafinagal ko fate défense nationale mo leydi Mauritanie o waɗi supervisé aset ɓennuɗo to nokku biteɗo Meyha ene tawi nder région de Taga gasnugol woni fin dolnu ko fati kay exercice woni entraînement mo koninkoɓe ɓe mbaɗanno toon entraînement ji ɗi noon ɗi puɗɗi ko guila ñande jeeɗiɗi lewru décembre ndu gonɗen ndu hannen Wul Sidi e délégation mum ɓe e délégation makko ɓe o yaaduno noon ɓe tawi tigui jaɓɓimaɓe toon hono général Mohamed Wul Cheikh Wul Boyda on ko kañum on ko kanko woni commandant force spéciale waɗannoɓe toon entraînement ɓe ardi kanko kadi ardi unité o wondu kanko ardi oɗon unité waɗannoɓe toon oɗon entraînement ɓe keblama toon noon e fannuji guerre kewɗi no fewi ko wayno haɓade eni habtade ennemi walla tigui ko wayno tigui rende diwana muɗuma walla ko wayno heptude otage uji e woni liberté otage heptude otage uji e juuɗe ɓen biftiɓe otage uji kamɓe force spéciale o noon ko fannu koninkoɓe heblaɓe heblo moƴƴo no fewi jogguiɓe kadi kaɓirɗe celluɗe ha timmi ene tawtora cérémonie noon gasnugol oɗon entraînement hono woni gouverneur mo Taga wondude chef d'état major général adjoint des armées on e tawtora kañumen hoore mum oɗon fin de l'entraînement ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen Mohamed Cheikh Ghazouani hoorejo gendi Mauritanie tawatenoɗo e jillu muɗum to attara e to shingiti noon o aafi toon tufere arwanide ko faadi kay e puɗɗugol golle wadde lawol ummade attara faade shingiti
jillu ngu noon jaru golle ɗe noon jaru golle penugol ngol laawol noon ene qimen ha 1.1 milliard wondude fawi temedde 6 million taw ko haalisa ugoyam e limore hinde ɗe tawi foof yaltata koye jiifaji état mo leydi Mauritanie juutendi laawol ngol noon ko capanɗe 6 kilométre golle ɗe noon gasat tigui ko hakkude ɗo kay e nder lebbi capanɗe 32 halfina golle ɗe noon woni heeɓi marché on ko société biteɗo Agrinec CRBC ko kañumen keeɓi oɗon marché puɗɗogol golle ngol noon waɗi ko yeeso jaagogal kalfinaɗo ko fate yangarta woni ministre de l'équipement et des transports hono Mohamed Ali Wula Sidi Mohamed ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen alida hanki 17 bowte 2023 Mohamed Cheikh Al Ghazouani hoorejo gendi Mauritanie o waɗi inauguré uddida gola hôpital kesso to Attara on ko hôpital noon mawɗo sabu kay omo jogui hattani wadde kay ha temedere tawi makko temedere capanɗe joyi leeso to yimɓe antitta o waɗi kadi o woni koye dow boowal tawi wertago mum ene qiime ha capantati e jeeɗiɗi ha capantati e jeeɗiɗi ujunere woni 37 000 métre carré tawi hen 16 ujunere woni 18 000 métre carré huɓere nde tan fawi e dow muɗum ko bâtiment o dari e dow muɗum jaru golle noon ma gol kay oɗon hôpital ene qiime ha milliard uji ɗiɗi piccal tati woni 2,3 milliard taw ko haalis guyam e limore hinde nde so tawi noon ko jaru équipement woni matériel tawteɗe makko ene qiime ha milliard 1,1 milliard woni milliard piccal goom taw ko haalis guyam e limore hinde nde foof hôpital o noon en tawe hen 17 fannu woni 17 spécialité ene tawe makko ko wayno urgence woni tigui aroɓe taw ko heñoraɓe ko wayno chirurgie générale ko fati dendagal opération ngaji e ko wayno traumatologie woni tigui wonduɓe e kele walla sumɓe ko wayno urologie wonduɓe e probléme ɗaɗi ko wayno gastrologie wonduɓe probléme deedi ko wayno soins intensive taw ko safuji musde no fewi wondude maladie wonduɓe maladie ji endémique ko way wondude kadi waɗi kadi consultation externe ene waɗi ORL ene waɗi ophtalmologie woni safroɓe guite ene waɗi radiologie to radio waɗete e laboratoire d' analyse wondude pharmacie hôpital o kadi ene waɗi unité ji 6 ko wayno dialyse ene waɗi woni ko nokku to production d' oxygène ene waɗi ko wiyete assurance maladie woni kanam ene waɗi e tigi nder makko nokku tawa kadi ko déchet sanitaire duppete hen ene waɗi kadi ko wiyete aseptisation e jeegoma e waɗi nokku waɗi agnes uji jeegoma agnes uji noon tawe hen juma ene tawe hen nokku taw ko groupe électrogène mawɗo no fewi wondude e magasin aji ne tawe hen e restaurant wondude e morgoto mayɓe moftete kala ene tawe hen golle ɗe noon puɗɗi ko gila puɗɗino ko gila 2018 tardinno golle ɗe noon ko mborosa mbiteɗo covid 19 ɗum saabinoma ha golle ɗe dartino e oɗo saaha ne wayno golle ɗe kiɓɓi ha laaɓi staff hôpital woni gollotoɓe nder hôpital o kamɓe kala koɓe temedere nogas e ɗiɗo neɗɗo ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen Mohamed Cheikh Al Ghazouani hoorejo gendi Mauritanie janoɗo kay jillu mum gonnoɗo e jillu muɗum toon to Adara altine hanki o noon altine hande o subaka law o ƴetti lana makko ndiwaka mben altine hande subaka law omo tawe tigui toon to koyti tawi addimo toon noon ko yettinde duwawuji makko duwawuji leydi ndi kala caggal jaltugol aduna gonnoɗo émir de Qatar woni gardinoɗo leydi Qatar hono émir Cheikh Nawaf Al Ahmed Jabber Al Souba ko on yalti aduna Mohamed Cheikh Al Ghazouani noon o ummi atar ko jamma aleta hanki ko jamma aleda hanki o yaadi noon e ministre uji ɗiɗi wondude des conseillers à la présidence de la république wondude ambassadeur joɗaniɗo leydi Mauritanie to Koweït e délégation groupe parlementaire taw ko groupe parlementaire cehilagal hakkude leydi Koweït hakkude muɗum e leydi Mauritanie ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar sen ummima to leydi Mauritanie koto leydi Sénégal paaɗen Bassirou Diomaye Faye ko kañum woni plan B wonande kay excellent
Pastef ko kanko Ousmane Sonko jaati subino kay yo gembono wonde candidat e subgoji horeje ɗi tijjaɗi kay ñande no gase joyi lewru février tere junnaji ɗiɗi e no gase tati Husseini noon hay sinno kay kanko Sonko o fiftaki kay oɗo saha kala o fiftaki kay wonde candidat wonde mbiri kay e ɗiɗon subgoji altine hande noon jandeji Sénégal kolliri tigui wonde Bassirou Faye yeehi tigui joƴƴini caution muɗum 30 millions to caisse nationale to caisse de dépôt et de consignation on paami tigui wonde kay ex Pastef nana kay nana kay oɗo saha joni nana tigui batira carte mum ɗiɗi hen gartal gotal ko oɗon biteɗo Bassirou Faye kartal keddigal ngal noon ko Ousmane Sonko hay sinno kay Ayib Daffé ko kañum woni mandataire Ousmane Sonko ha joni noon o suwa taw kay ƴettoyde fichier ji parrainage ko wonande Ousmane Sonko to nokku biteɗo DGE woni direction générale des élections ko cotal halfinaɓe ko fati sumgoji o heɓani kadi ko fati attestation hollide kay wonde o joƴƴini caution Ousmane Sonko to CDC woni caisse de dépôt et de consignation ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar to leydi Sénégal ha joni Macky Sall horejo gendi Sénégal ƴetti lana mum ndiwoka o yaaɓeni to leydi Rwanda ɗum ko alata hanki o yahani o yeehi noon kono to yaade bisma ngo woni invitation nando makko sehil makko hono Paul Kagame kañum woni horejo gendi Rwanda nayumo toon noon ko tawtoriyede kadi inauguration ko fati kay e uddido go fati kay e uddidgol oɗon usine taw ko usine pewnowo ñakkoji woni vaccin ji pewnoji vaccin ji ona usine noon jogoto kono mbaadi usine walla institut Pasteur mo Dakar institut Pasteur mo Dakar noon pewno ñakkoji gila ko ɓooyi saabu ñakko fièvre jaune institut Pasteur mo Dakar fuɗɗi wadde ɗum ko gila 1937 gila nden eɓe mbaɗa ɗiɗon ñakkoji eɗo saha kala kadi kanko institut Pasteur o fuɗɗima wadde ñakkoji kewɗi goɗɗi jaaduɗi e jamanu ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar to leydi Sénégal ha joni to leydi Sénégal ha joni Macky Sall noon to Macky Sall noon tijja tigui gartal makko to Dakar tijja tigui ko ñalawma altine hande 17 ɗum noon ko ñalawma hande o kadi oɗon usine waɗete inauguré woni uddidgol mum on paami tigui so uddigal ngal gasi tan Macky Sall ƴettal lana mum ndiwo kam arta e nder leydi muɗum ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen ndey Bousso Diatara ko suka debbo Sénégal najo ko jibinande Touba ko kanko ari noon hoore wonande gelɗo kawgel kay gelɗo kanko kay heeɓi kawgel ɓuura welde e sellude jangguina ɓuranel kirim tawi ko kawgel bitengel le grand prix international Macky Sall pour le récital de 5 ans ko aset hecci hanki noon remise kawgel ngel waɗi e yuɓɓina tawa kadi waɗi ko yesso hoorejo waɗi tigui eɓe mbaɗi ɗum walla ɓe mbaɗi ɗum tigui yesso hoorejo leydi ndi yuɓɓina walla tigui ko nden tigui o hebno ndiɗon jeenari ɗum waɗi ko yesso ɗum waɗi kay koye saaha taw ko ñalawma inniraɗo teddinaɗo dendagal daraji to duuɗe Qur'ana woni to Qur'ana jangguete nder leydi Sénégal woni journée nationale de dara cérémonie o no waɗi ko Dakar Arena e gardogol Macky Sall horejo genniɗi tawtorede kadi coordinateur uji régional pelle taw ko jangguinoɓe Qur'ana ummoriɓe e nder 14 ha région tawteɗi e nder leydi Sénégal rewi e oɗon suko debbo biteɗo ndeya Bousso noon woni tigui ari deuxiéme ko biteɗo Ibrahima Sow on noon ummori koto leydi Côte d'Ivoire so tawi ko tataɓo o noon ene wiye Maymouna Baldé on koto leydi Nigéria ummi ene tawtora cérémonie o kadi jagolgal kalfinaɗo ko fate jangde hono Cheikh Oumar Anne no wawi tigui tawtorede gelɗon kawgel o holliri kadi kawgol bakon ni ene ɓeyda tigui jokkodiral hakkude ɓesguji ha tengti e sukaɓe jeunesse aji leyɗele ɗen wawɓe tawtorede gonɗon kawgel kala ha joni noon kabaruji men e ɗemgal pulaar to leydi Sénégal keddoɗen e nder
e nder leydi Sénégal keɗoɗen jeen ha to yembel komi ko e nder weekend mayɗo o ko tana musɗo waɗi to leggal jedda yembel nord walla komi ko yimɓe galle goto noon yanoɓe kayya soirée mumen taw ko soirée dansante woni yanoɓe amoyde ko ɓen tigui nde ɓe puɗɗino e artude sanga 6 heures subaka ko ɗen tigui fedde wuyɓe walla bandiji agresseur uji paddiɓe e gardagol biteɗo ana yette Ndiaye alias Papa Laye ko ɓen tigui jenno kiti janno e mabɓe kay yinnode heptude dendagal koɓe joguino ɓen noon jaltini jasiji men e labbe mumen nde ɗon sukaɓe ko ɗon pelliti dartade ɓe yeɓe pelliti dartaɓe noon polgu waɗaniɓe ko ɗon tigui fedde agresseur uji ndi pelliti dogde e nder dogde hen noon ɓe mbawi teɓade hen on biteɗo a Ndiaye alias Papa ɓe mbawi teɓade ɗum ɓe piimo piggal musgal no fewi haaɓe juwimo labbe taw kadi ko labbe makko ɓe juurimo o wasi fittade makko ɓe goppimo ɗon e bedda ko yahannoɓe suba kay kañumen kiɗi tigui yiide kiɗon goskide police tigui yembel komi ko nde tini ɗum ko nden tigui jaɓiri goski ki aranama ɗon ɓe udditi hen enquête jajuno fewi ha joni ko leydi Sénégal peɗoɗen to nokku biteɗo Petit Mbawo toon ko bisa tata kañum waɗi toon accident aseta heccanki accident waɗino ko dow lawol hakkude kay sens ummade Dakar faade Rufisque biso noon ko kañum tan yani wona omo duƴƴa walla tigui hunde yani makko ala ko kanko tan wojiti o yani waɗi tigui hay sinno waɗi tigui yimɓe jeeɗiɗo barmuɓe hen hen tato ene tampi sanne ɓurɓe tampude hen noon hen goto ɓurnoɓe tampude ɓe hen goto hawri e ladial ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen Macky Sall horejo gendi Sénégal o rokki yamirore kay daride tawi koko ɓuuri yawde e yaccade yo équipe aji doctoreɓe woni safroɓe wondude équipe taw ko koninkoɓe faabu woni tigui ne sapeur pompier en mbawata neldede ko ɓuuri yawde e yaccade to Conakry lamorgo leydi Guinée ɗum noon ko caggal kay ande fettande mawde taw laati cuumu waɗi e nder dépôt taw ko dépôt central carburant e nder Conakry hakkude Conakry lamorgo leydi Guinée délégation ngaji ɗiɗi noon seteji ɗiɗi neldama to noon ɓe jettima Conakry ko sanga kay 11h30 tawi ko avion militaire mo leydi Sénégal kañuma nawiɓe toon ko attaché militaire sénégalais noon ko kañuma jaɓɓiɓe toon kañuma jaɓɓiɓe toon ɓe tawa kañuma jaɓɓiɓe toon caggal kayde lanaka umri koto leydi Sénégal ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar to leydi Sénégal ha joni jeena to Ziguinchor ciftoɗen juuroɗen musidɗo men sehil men Amadou Isaga Keɓe nde Allah yurmotomo yafoma harnamo aljanna kanko e mayɓe julɓe kala allahumma amina kabaruji men ɗemgal pulaar seno mima to Ziguinchor koto leydi Mali paaɗen to leydi Mali bandiji joguitiɓe ene jokki wadde kayem taysiyagal e kala saaha e nder leydi Mali to Ségou to leggal bitengal Zenzana gara ko bandiji jani toon e société goto société biteɗo e GK ona société noon ko peenowo laaɓe gueɗe baaɗe noon ɓe mbawi duppude matériel équipement kewɗo moɓe tawno hen hay sinno kay hay goto wasani hen fittande mum ina bandiji noon caggal kay nde ɓe mbaɗi ɗeɗon golle kamtiri no fewi ɗum noon waɗi ko aleta hanki sappo aleta hanki ɗum waɗi sappo jeeɗiɗi bowte sanga 4h du matin caggal nde ɓe mbaɗi ɗum ɗon noon ko ɗon tigui ɓe jeehi laabi mabɓe on base noon moɓe duppi ene tawe 30 kilométre hakkude muɗum e Ségou ha joni ko leydi Mali keddoɗen police ji wonɓe e less jimadi lieutenant colonel Mumina Bengali gardiɗo catala bitengal OCS woni office central des stupéfiants ko halfinaɓe ko fati kay e drogue e dendagal gueɗe baɗi noon kala gueɗe kaɗare ko kañum tigui ɓe noon tigui mbawi wadde opération ngaji mabɓe ɗiɗi ñande jeegom lewru bowte gonɗi ɗum e nder ɗiɗon opération ngaji ɗiɗi ɗon ɓe teeɓima sagataɓe ɗiɗon taw ko dartotoɓe trafic drogue e gueɗe kaɗare ɓe mbawi tigui kadi hebtandeɓe gueɗe kewɗe no fewi gueɗe keɓande adande nde noon waɗi koto legal bitengal ko flabe to kita to noon ɓe nangui toon ko biteɗo SB ɓe tawrimo noon temedde jeenam e capanɗe jeegom sasi ɗe hinde strict jegen ɗum noon ko ɗaynoje wondude ujunere temedere nogas e jeegom kaneta taw ko sangara wondude ujunnaji ɗiɗi e temedde jeegom e capantati e jeegom butel sangara ɗe hinde balki
kilibol wondude temedere capanɗe jeegom kaneta atlas fof koye hinde drogom ɗum fof ɓe mbawi tawdeɓe hen e gueɗe goɗɗe ɗeɓa o noon on dartuno ko wadde trafic e yeyde cigarette aji taw ko cigarette aji kaɗaɗi woni tigui contrefaçon e nder leydi he kamɓe kala eɗo saaha joni ɓe mbiyama teeɓa eɓe tawi tigui e juuɗe justice habaruji men ɗemgal pulaar habaruji men ɗemgal pulaar sen ummima to leydi Mali koto leydi Guinée paɗen to leydi Guinée altine hande sappo e jeetati bowte 2023 ko cuumu kuɓɓinigo waɗi tigui e nder dépôt taw ko dépôt carburant ha ɗum saabi fettande mawde no feewi e nder hakkude Conakry lamorgo leydi Guinée ko famɗi kala bila ko fuɗɗi wasde hen pittari men eɓe jaare sappo e goho neɗɗo wasɓe hen pittari men yimɓe hewɓe kadi mbarmi hen bila o noon e huula tigui ma bila o ɓeydo habaruji men ɗemgal pulaar koto leydi Égypte paɗen leydi Égypte yehino suɓgoji mum suɓade horejo leydi gonnoɗo horejo leydi mabɓe noon hono Abdel Fattah al Sisi gonnoɗo e ƴamtude kay 3e mandat o heeɓi polgol laaɓngu ceergo alda e gulle hono ɓe kolliri kay o saabu kay e nder temedere kala o heeɓi capanɗe jeetati e jeenayyi piccalla jeegom woni 89,6% des voix ɗum woni ko watan ɓe Abdel Fattah al Sisi noon mbiɗen ko 3e makko mandat o ƴamata Égypte noon jogui e oɗo saaha joni ko capanɗe jeegom e jeeɗiɗi million taw ko électeur hen capantere jeenayya million ko kanko gotani hono no holliri kay ngal on cetal haffinaɓe ko fate sumgoji constitution leydi Égypte noon holliri tigui wonde caggal oɗo 3e mandat Abdel Fattah al Sisi so gayni oɗo 3e mandat o wawata ƴamtoyde mandat goɗɗo so wona kayit tawa o change walla o waylu tunorgal leydi ndi habaruji men ɗemgal pulaar kedde Afrique ma jabbo musidɗo men sehil men hono Alassane Oumar Mbodj Alassane Oumar Mbodj jaam ñalle maɗa a salmitama Ghalii Abuu Bah en calmini dendagal hettiyankoɓe Ayawo TV e ñalawma hande o ko robino men kabaruji ko fatti e dongre Afrique nde puɗɗore ko leydi hono Mali to leydi Mali sergo wanna démentere o jeeya koye Afrique banggue worgo nangganoɗo toon to leydi hono Libye hitande ujunaji ɗiɗi e sappo e jeeɗiɗi yeeya seɓɓitiɓe islamiyankoɓe ɓen noon nawima to leydi Mali fodde duuɓi jeegom am wonde mumen koye oɗo saaha o wawi woppirede Nigéria wuuro Jurmi ko nanggodiral hakkude pelle joguitiɓe e laamu ngu addan noon saforoɓe ɓe ngala keeri e egginde gollotoɓe mumen fewde to wuuro noddirten ko toon Goussa o cadda nda wuri ha ñalawma hanki o sappo e jeeɗiɗi lewru hono bowte ujunaji ɗen nogas e tati ko wodde référendum en eyi walla ala ko fewti noon e wawde kay on o yuɓɓinde ngalɗo kadi ko tumnorgal ngam kay wawde kadi yaɓande ko wiyete e sumgoji mabɓe ɓe noon arɓe noon wadde ɓe maɓe gon kay koto kilo million ngaji jeetati hono piccalla ɗiɗi e ɗum noon ko deƴal woni toon e oɗo saaha joni RDC Congo ko fedde human rights watch ko holliti huli mumen ɗi jogui e ngakkede toon taw ko dejere e taw kadi ɓe jiiɗi kadi ko yuɓɓinde wotteji mabɓe toon Maroc association APE CE ɗum noon yuɓɓini toon to Rabat ko jonde ko yowti e ƴewde kay duuɓi nogas koɓe mbaɗi code de la famille fadarde noon ko fondude kay rokkude rewɓe fodde mumen hani fondude mabɓe kadi eɓe gona potal e worɓe ɓe to Libye fodde capanɗe jeegomo e goho taw kadi ko yinnoɓe yaade e ɗanngal suudu ko ɓen tigui lana mumen wi toon ha ɓen kadi mbawi kadi kono pittali mumen kadi kono mbawde kadi kono heddade hen ene jeeya ɓen noon capanɗe jeegom e goho rewɓe nan hen e sukaɓe nan e kaɗo laana Ghalii Abuu Bah ko ɗum dettuɓe ɗon e dongre Afrique o ñalawma hande o taw wonno koye dande musidɗo moon Alassane Oumar Mbodj ko commence ɗo gam weltade ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma
Alassane Oumar Mbodj golle ma jooɗi peewi ko an uddi donc kabaruji men e nder dongre Afrique takkusana yoni ha to galle ceerno Idriss Diallo to Boutanda ko on takkusan juula ha to galle ceerno Abdourahmani Dia to PK 8 naccode ko taari ɗum kala kabaruji men ɗemngal Pulaar kabaruji men joolam jabiri koto koridinora paadena altine hanki o to altine hande o leydi koridinora waɗi no heewi wadde ni so waynade kay misil mabɓe mo hinde balas sika no identifié ɓe beddi ɗum koye nder maayo Japon hono holli kay chef d'état major inter armée de Séoul e nder communiqué mum koto leydi Mexique paaɗena e nder fettande e nder fedde e nder to leydi Mexique paaɗen e nder Mexique noon mbiɗen to noon e nder feete taw ko feete gonnoɗo e yuɓɓinede to wuuro witengo Salvatira ene tawe e nder état mo Guina Juata e nder leydi Mexique to noon ko jangu waɗi e nder ngoɗon feeto e ko famdi kala yimɓe 11 arnoɓe welnude aduna mumen nder ngol feeto mbarama hen hewɓe kadi mbarminama hen ko nokku ɓurɗo nokku noon ko nokku teskaɗo ɓurɗo hewde wargoji saabu ko nokku ɓurɗo hewde ɓen taw ko hutortoɓe doroko e yeyoɓe dorok kala koto leydi Israël hakkude mum e Gaza paɗena ko hande watti balɗe 17 e balɗe ɗiɗi ko leydi Israël ene jokki bombardude Gaza ɗum noon ko guila ñalde 7 lewru octobre ɗum fuɗɗino koninkoɓe leydi Israël kene jora bomboji mumen e pettoje mumen ñalawma hande o teskama ɓe bombardi nokku biteɗo Jabaliya e hôpital uji kewɗi no feewi e maternité hôpital Nasser mo Khana Younes conseil de sécurité des nations unies ina poti joɗade altine hande 17 lewru bowte ɓe ƴetta kay peeje taw ko ƴettude peeje kay fe ƴettude peeje beele kay jaam duumiɗo ene siife kay guerre o darto hakkude Israël hakkude muɗum e Gaza Catherine Colonna kañum woni chef de la diplomatie mo leydi France omo tawe tan konen jillu makko to leydi Israël nayimo toon noon ko beele kay trêve woni tigui dartingol piyande hono masala hamo mbanno balɗe ɓennuɗo fodde balɗe 4 beele ene waɗe ɗum noon ko beele dendagal otage uji ɗi kala ene mbawa woppitede beele kadi ko wiyete tigui aide humanitaire ene wawa yettade Gaza hano hannirtini armée leydi Israël noon ɓe mbi wonde kay ɓe jiiti tinela mawɗo no feewi tinel noon woni no annama gaska jiiri ni tawa kadi ko mawɗo mo hono mum ɓe meeɗa yiide e nder leydi ɓe meeɗa yiide nder Gaza ɓe mbawi yiitude ɗum ɓe kolliri noon oɗon tinel noon ko yimɓe Hamas kañumen gasi tinel o noon ummi koto guila Gaza ha yetti tan métre uji seeɗa e natirde leydi Israël ɓe kolliri hay autoji mawɗi e engine uji mawɗi ene mbawi rewde e oɗon tinel ɓe ha joni ko leydi Israël e oɗon guerre teskama noon guila guerre o fuɗɗi hakkude Israël e Hamas 17,600 Palestine najo woni 18,800 Palestine najo ko ɗum woni ko pittede men itta tugui kay 7 lewru octobre fay ñalawma hande o fodde 51 neɗɗo ko barmina taw ko Israël naɓe 129 otage Israël naɓe nana ɓili e juuɗe Hamas musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi cerra ko ɗum ɗo wonno ko min tongal noon habaruji mon e ɗemngal Pulaar e sawta he ko musidɗo mon sehil mon Ghalii Abuu Bah to karallagal ha mbawa yiide en to banggue nete ɓosoje ko Saydou Abou Bah tawi ko roɓino Afrique ko musidɗo men sehil men Alassane Oumar Mbodj gorko mo Saran Dogu ketki malaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo